assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe Yaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi mo woni e mon foof salminama inde manama yettode sikki ala en garti katande jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe gam humnude aadi amen mon e kala subaka ɗo e Pindi TV ko hemnude on nde yewtere witende hono Roɓindo Diayndeji. Roɓindo Diayndeji ko yewtere arawde e roɓindade jayɗe leydi Sénégal no piniri e kala subaka hande noon ko hawri koye talata sappo e nayyi lewru witendu mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jayɗe leydi Sénégal e oɗo subaka hande ne wayno gaari koye fandol muɗo so on jiiɗi puɗɗortoɗen ko jayde le républicain nden jayde ari koye oɗo accident kesso kadi mbo bistata ne wayno période taxi on taxi kadi rutti féri moto bannoɗo yimɓe ɗiɗo ɓen yimɓe ɗiɗo kala ne wayno kawre ladial saabi jaynenkoɓe mbaɗi ko natal on ɗon accident musɗo baɗɗo hanki ɗo e Dakar legal ne wiye hono foire jayde Dakar presse kam ne arti on ɗon fanno wi ko accident ji warango teskaɗe ɗi walla ni teskama kadi toon to foire ɓe mbi kadi ha joni ne wayno tan ko kaaɗi kisi wonande tataji kadi woni ko teskaɗo e nder leydi Sénégal janenkoɓe garti wiide wonde ko minibus mo ganduɗa ko ligne 44 jaahowo hakkude Thiaroye e toon to Ouakam kañum tigui saabi onon accident onon yoɓima pittali fodde yimɓe tata no jiiɗon ni natal ngal toon to foire ɗum waɗi ɗo e legal tawtegal e wuuro lamorgo ngo Dakar lo Dakar wa quotidien ko jayde wiite noon ndene kañum ne arti hen wi ko accident ji jokkodirɗe ɗi walla limtinde woni ko ɓuuri teskede oɗo saaha e nder leydi meɗen Sénégal limore nde ganduɗa nde ko limore musde mettude hamnide woni ko jaynenkoɓe mbiri ɗin kongude kala sifaji nataɗe kala ne jaaji e hello mabɓe nayyi e nder nden jayde witende lo Dakar wa quotidien jayde Walf quotidien wayli sawru mbaggu oɗo subaka nden jayde ari koye eɓɓore hesere nde président Bassirou Diomaye Faye jogui gam ustude ko yewti koye cogguli guuraka ɗum ɗo noon jogori wonde ko janggo alarba sappo e joyi lewru mai saabi noon janenkoɓe mbi ina wayno ko ɗum test majeur wonande Bassirou Diomaye manam tan ko ɗum ƴewno mawgo wonande on hoore leydi Sénégal ɗin konngudi sifa e kala ne tawe hello joyyi e nder nden jayde Walf quotidien Le Témoin quotidien arti e gustugol ɗin cogguli guuraka e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko président Diomaye ɓe mbaɗi ko namdal beele ma heɓ ko sohli ko manam beele tan ma waw wadde yidde makko nde no hannirta ni tugnade ñalawma janggo o jaabuwuji mo ganduɗa ko woni e yimɓe ne tawe hen woni Momar Ndaw horejo Asko Sen kam e professeur Idrissa Diandi mbo ICAD wondude Allah Dieng mbo ina ko yesal ɗin jaabuwuji kala e sifaji ɗine tawe hello nayyi ha joyyi e nder nden jani witende Le Témoin quotidien La Turbine e oɗo subaka hande kam ne ari koko yewti ko ha joni e alhaali cogguli kono nden jani kam dottiɗo raɓɓiɗo wi tan ko tampere Sénégal naaɓe de ina jokki sababu o noon ko ɓen fiyoɓe mburu leydi ndi kañumen kolliti koko payi manam koye ɓeydude coggol locol mburu ɗo e nder leydi ndi sababu o noon janenkoɓe ne pammini ɓe mbi ina wayno tan ko ngabbugol prix woyofal noon ko contrôle ɗi ganduɗa ɗi ko batteɗi carte ɗo e nder leydi Sénégal Sénélec kam ne ari famminde wi saabingol ɗon ngabbugol on ɗon prix woyofal ko nguleki mawki teskaki oɗo saaha nder leydi Sénégal kala e kuuɓal nden noon eɓe gaari andinden wondene ko ɓen ñamannoɓe walla waɗannoɓe consommé fodde ujunnaje nayyi mbuuɗu e lewru avril ne wayno jooɓi joɓata koko sowodiri ɗum manam 40 000 won ujunnaje jeetati e ndu lewru mai ndu gonɗen sababu o noon ko ɓeydugol demande sababu no kinɗon nguleki e on tuma noon kamɓe fiyoɓe mburuɓe ɓe mbi ko machine goto ɓe mbaɗata utilisé kono kadi ko prix goto saabi noon ɓe payi koye ɓeydude coggu ngol ɗon locol mburu wini ko Amadou Gaye mo ganduɗa kam ardi nden fedde fiyoɓe mburu ɗo e nder leydi men Sénégal jayde info ari koye dawrugol e oɗo subaka hande o jaɓɓama hanki tawi ko jaɓɓugal kewgal sembe toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Diass AIBD o wiyete ko Amadou Ba saabi janenkoɓe mbi ko Amadou Ba annonce la couleur ɗum ɗon noon ko caggal nde wayno leydi ndi guila nde o fiya e ɗin sumgoji nogas e lewru mars yewtudu kanko candidat malheureux mbo coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko arti e ngal ɗanngal makko Amadou Ba noon jaɓɓama tawi jaɓɓima ko yimɓe makko e wondiɓe makko toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Diass ne wayno noon ko nde inde woni ko teska toon walla ɗingol konngol Amadou Ba min jewninoma tawi koye ɗemgal Jolf kanko o mo ganduɗa kan woni actuel naturel chef de l'opposition sénégalaise janenkoɓe mbi ene wayno ko ari hollirde doole makko walla o ari ko hofde juuɗe mo ndaara on régime kesso ko namdal ɗin ko nguri kala ne jaaji hello tati e nder nden jaani witede hono l'info quotidien
Direct News ndene jayde ari wi ko garsal Amadou Ba ɗo e Dakar gila hanki kanko chef de l'opposition sénégalaise Amadou Ba ɓe mbi kene huccite yimɓe ɗiɗo goho ko Macky Sall o hucciti ɗiɗaɓo ko Diomaye Faye sababu noon keɓgol makko résultat e sumgoji jawtuɗo ɗo ɗi 2024 dañƴo 35,79% ko hemno e nder temdere kala kanko woni chef de l'opposition sénégalaise e oɗo saaha ɓe mbi noon ko hewɓe e militaji mabɓe jaɓɓi moma hanki militaji APR ko ɗum ɗon noon ko arnoɓe gam gollanade Macky Sall moɓe mbi kañum tigui gollino gam Amadou Ba fora ɗin sumgoji présidentiel nden noon janenkoɓe mbi e o saaha Amadou Ba nallo mbi hakkude marto e tande so heddade e APR walla ko wadde créé parti muɗum no wawi wonde foof janenkoɓe ina mbajomo wondene ala ko jojjiɗo hande o sowona o waɗa créé parti makko ɗin konngudi sifaji karani jaaji e hello tati e nder nden jayde Direct News e nder nden jayde ne tawe hen passation de service hakkude Mountaga Sy l'homme des grands défis ɓe mbi ko ummima toon topporo autonome de Dakar mo kanko Mountaga Sy noon ɓe mbi tan de ko gorkajo mo ganduɗa o kay ko golliɗo gollani leydi Sénégal kala e mbaɗi kuuɓal kanko hanki rokki lenggue ɗe walla mbiyen ni ɗen ɗon golle mbiteɗo Waly Bodian lomtiɗomo e gardigu port autonome de Dakar. Enquête ko jayde wiite noon nden ari koye pewnitgol ko wiite pôle libéral démocratie walla démocrate so on jiiɗi ɗum noddi dawrugol manam ɓeɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe libéraux janen koɓe mbaɗi ko natal wonnoɓe ɗo hooreɓe leydi Sénégal cakkiriɗo ko Macky Sall goɗɗo ko Abdoulaye Wade janen koɓe noon mbi ene wayno ko libéraux ji démocrate beele ina mbawi yaɓɓude e peele ɓesgu socialiste en ko namdal point d'interrogation ene jabto ɗum mbiteɗo Moussa Diakhaté mbo Benno Bokk Yakar biɗo mo Benno Bokk Gis Gis jafoɗon o wi ko capannayyi jeenayyi formation politique oɗo saaha joddima jewtidi pamodiri ina hen APR ina hen PDS ina hen Bokk Gis Gis ina hen LDR Yessal e UCS tawi fandare nde ne wayno ko renditinde ɓesgu o libéral leydi men Sénégal ɗin ko godini jaaji e hello tati eɗen nden jani witende enquête quotidien Sud Quotidien ari koye transport ɓe mbi ko ha joni mise en service du BRT jogoɗo wonde ko janggoɗen golle puɗɗoto on bus rapide transit ɓe mbi tan de ko le grand départ enfin manam tan ko gummogol walla ni ko ha joni puɗɗogol mawgol hankkidini ne wayno tan fotani yontu so tawi en kutorima ngol konngol enfin janen koɓe mbini wayno tan ko guilande feccere walla ni mbiyen daraɗo lewru février holitnomo wonde on ɗon bus ma fuɗɗo golle muɗum commercial de sunu BRT ne wayno noon ko janggo ɗum ɗon jogori waɗede sappo e jeey lewru men janen koɓe ne kolli tan wonde tan ko caggal lebbi nayyi ko udditano tawi udditno ɗum ko gonnoɗo hoore leydi Sénégal Macky Sall ñande sappo ene lewru janvier ko tolni en lebbi jeenayyi caggal nde golle ɗe puɗɗa on ɗon essai tawi wonno ko ñande altine nogas gol lewru août 2023 nde wayno noon ɓe mbi ko sappo e nayyi gar tan jogori udditede ñalawma janggo e nder ɗi nogas e tati garuji gonɗi ɗi e nder on itinéraire BRT transport goɗɗo ne tawe hen ne wayno tan ko immigration ganduɗa ko gollorɗe pattidiɗe ko adi golle mumen walla ko adi gasirɗe golle mumen ɗum ɗon woni ko hankkadi Sénégal naɓe goti jani koɓe ne cifana ene dow mbi wonde ko BRT e TR wondude route nationale numéro 6 ɓe garti on noon chronique mo ganduɗa o ko chronique forme d'arnaque d'état noon ɓe guiniri ɗum e oɗo subaka hande Stade Quotidien nden jayne guddirten e oɗo subaka to banggue coftal balli jaynen koɓe jeehi ko toon to Angleterre Tottenham Manchester City toon to dingiral mabɓe ngal Pape Matar Sarr saabi noon jaynen koɓe mbi ko Pape Matar Sarr e yimɓe muɗum keeɓima gam haddi Pep Guardiola on ɗon titre mo ganduɗa o ko titre mbo championnat leydi Angleterre en tout cas ko hande sanga 19h ɗum jogori labde toon to ngal dingiral bitegal Tottenham Stadium kona ɗum ina tawi hen Ligue 1 23e journée décalé le Jaraaf ɓe mbi ko jabtima Teungueth FC goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko toon to Europe meilleur buteur Sénégal naaɓe ɓuuri ɓoye wawde loggude bituji toon to championnat Europe jani koɓe ne ciftinen hande ko wayno tuggude Jules François Bocandé ha yetti Sadio Mané ƴangi Moussa Sow Kam e Mamadou Nia jani koɓe ne garti hen famminde no wondene ino wayno ɓeɗo kala keeɓi dillinde cakuji toon to championnat mbo dunde Europe
musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jeyɗe leydi Sénégal dawri e oɗo subaka talata ina woni 14 lewru witendu mai 2024 toon to micro wonan toon to caméra bien sûr wonan en toon ko Djiby Dieng montage ko Ali Fall yo Allah hokku en hawrude janggo alarba 15 lewru ndu yo en gone jaam.